Ko min anndi e pullo fuu, heewataa sanne soko so goɗɗo. Won pullo ana waawi dabareeji mum keewɗi, ana ley wonki mum, ɗe kañum jeyi. Ɗum saabi so wiyaa pullo ana siini waɗan huunde, tawee sana waɗande ko yimɓe paama, tawa ŋarɗi. Nde siini waɗde ko wooɗi ko fuu, kana waɗa faa ti loggina ko yimɓe njiya. Waɗa faa loggina ko yimɓe njiya. Faa ti. Ɗum woni golle ñeeɓe. Ɗum saabi se ko min mbi Hammadi fof, Hammadi pullo ɓuri. To ɗon pullo heɓi. Huunde fof ko siini waɗan faa se wooɗa, kana waɗa faa ti loggina. Ko holla jama. Ɗum so wiyaama ko pullo, tuubako ana hula. Tuubako e hula pullo. Ana hula. Laarbuuji ana hula. Sii fof ko wona pullo, wala hono ko yamirte kulle keewɗe hakkunde mo e ñeeɓe. Neɗɗo ɗum fof mo njiiɗa ana jogii ñeeɓe ko, won ko jogii. Jogii anndal. Si anndal sifaama faa wooɗi, a tawan Hammadi pullo. Si golle ŋarɗi faa wooɗi, tawan Hammadi pullo. Si ŋarɗi kañum hoore faa hono mum wala, tawan Hammadi pullo. Si diina, joomum sifaama diina, maane o, joom anndal, a tawan yo pullo. Maane o, jannguɗo, a tawan yo pullo. Ndelle, hono ɗum waɗi so mbiimaami hono naane, pullo, ko eɗen kaalda ko mbiima ɗe kulle sifateeɗe ɗo ko fof pullo jeyi ɗo ko. Ɗe nganaa ɗaayɗe du lobbe ɓole. Neɗɗo wiya aduna on fof o waɗa ngam pullo. Hondu? Pullo jeyi. Pullo jeyi. Yitere lobbere, pullo jeyi. Nowru lobburu, pullo jeyi. Hondu lobburu, pullo jeyi. Ɓanndu lobburu, pullo jeyi. Wonki lobbi, laaɓa wooɗa, pullo jeyi. Ndelle ɗum waɗi so mbiimaami naane hono miɗen anndi seeɗa ko zaman, seeɗa ko mammiraaɓe amin pordi en ko, kaa so min mbii min kaalan ko waawa, hono ɓee to njaɓata. Moyen fof e zaman mum. Goonga. Wakkati fof e wakkaare mum ɓe mbii. To wi'aama on piyo hollu, toy laati to hollu ƴuwde hollu? Toy woni e artuɗo jonka e memi hollu ni waɗi ɗum e newre muɗum? Ɗum ɗo a lanndiki kam naane, hono ko anndumi ko mbaawmi haalde. Bisimilla. Zaman nde min immoto nde, arande, arande ko min nanta mamiraaɓe amen ana kaala, ɓe mbii fuɗɗu hoddu. Araɓe yehi hoddu, ka ñeeɓe teetoyi hoddu. Ndokki pulaari. Araɓe jeyi. Araɓe ngaɗi hoddu. Ɗum woni ko nananmi yimɓe min na kaala. Ndelle nowru ana heecce, ka nanam ngeɗumi. Mbaawa wiide ana tabiti koy. To, ngam ɗume accata ko neɗɗo maaba? Ɗume jeyi golle maabu? Ko jeyi golle maabu woni finatawa. Finatawa. Finatawa o du fu to pulaari to heedi. Maabo to kaana pulaari, durooɓe. Durooɓe. Durooɓe kañum anta e dural. Faami e tubal. Ka jooni jaman amin o, maɓɓe keewi, immiiɗo fu so waawi golle mum wi ko maabo. Maɓɓe ko ana ceedi koy, maɓɓe ko siino, fay so fiyaali hoddu fey. Ɓe ceedi. So dariki yeeso, so dariki yeeso pullo fu tewtan ko neema ko. O holdu tan bane laati maabu. Wona. Maabu ko si. An si o du ana heewi, noon maabuɓe sañooɓe. Sañooɓe. Ɓe min mbiyata law. An won wambayɓe kono kam woni minen ɓe. Hoɗa hoddu mum, tiinde pullo mum, haala haala pullo mum, ñaago pullo mum neemo, pullo mum hokka ɗum neemo. Kam woni minen ɓe. Noy watta ko maabo heɓa taariki neɗɗo fa e jogoo ɗum? Ɗum ko ko tawa ille aslu, ille e mammiraaɓe. Neɗɗo tawi maam mo dañi ko golli ko haalete fu, kañum du innde mum yaltan. Goonga. Min nan. Goonga. Ɗum Fuuta Pullo, ko mbimami ko ni noon. Haala ngoota ka kalten e Fuuta. Mi yeggitaali pullo am basorɗo mo ñorɗo, nen ɗo ñamteɗo fii mum. Adam Alhaji Yero. Ɓi Alhaji Yero tannaɗo Dembo Gaakoy. Ɓi Alhaji Yero tannaɗo Hammadou Gaakoy. Ɓi Alhaji Yero tannaɗo Anta Njobbo Gaakoy. Ɓi Njobbo tannaɗo Hammadou Gaakoy. Ɓi Ayijo tannaɗo Hammadou Gaakoy. Samba, albarka e hanki. Goonga. Albarka e koltal, albarka e ujunaaji fasi heewi watte e jiibam ka. Goonga. Ko mi hoota Mali to mi haaloya. Goonga. Pullo mo wona fasa walda wona wowe yoppe. Tan curo waɗa loowo, tan ɗilo waɗa loowo, tan ujo waɗa loowo, tan amo waɗɗo amo jippo ardo saro feral mo gayno laamu. Tan moƴƴo Allah bayɗo laalu, mobbo kartoɗo karfeji Qur'an Muhammadu kartoɗo kuruyi kaalo, ay maninowo almu'ama. Salli gooma tamtako hen zikir mo ɗanta ko moɗowo yaasi, tutowo almudawo jelburi anura ngaji hakkunde salli fana ila asara. A yii, so ɗo weli heƴaali, mi sela. Nden mbiyammi, setta winda, settane winda, setta sewna, winda sewna, haɓe lamɗo jiwno ko mobbo. Haɓe lamɗo jiwno fay gooto heɓaali nde aduna ga, sana moodi. Moyen fuu si haɓɓaama kana koroji men kawra. Moy fii maani amin, mobbo kañum ka si haɓɓaama fo Allah jiwnata. Wooɗi sanne, moy min jetti sanne e yewtere e filla e goonga, on keɓi, on paami ɗum ko laati pullo, to pullo ƴuwde muɗum, moy wi'a pullo, moy wi'a maabu, moy wi'a ñeedi. Ɗon laati asili to ƴuwɗen. To noon pullo e maabu muɗum, maabu du e pullo muɗum.